bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe e galle he tuggude baba Abou Habsat Coumba Hamme ha yetti omo ganduɗa ko Ali Fall Djiby Dieng e Fan Ndiaye e kala mo ganduɗa ɗo gollo ɗo ko Pindi radio e Pindi télé woni Pindi TV en garti e émission men holmo woni an hande en woni tonggode temeɗɗiɗi e nogas e jeegom ina woni kadi belammo ne jaɓɓiɗen ɗo mo jaɓɓinoɗen en jaɓɓimo mbo ɗo eɗen dañi tonggode temedere e nogas kono kadi jaɓɓiɗen mbo ɗo gongol eɗen dañi temedere e capanɗe jeegom e tati hande noon o arti koye tonggode temeɗɗiɗi e nogas e jeegom on woni Amadou Dia sen nawa belamo nawen mbo Agnemeji ha kadi sen belamo gartiren mbo ɗo e lamorgo leydi Sénégal sen belamo nawen mbo toon to APIX walla ni mbiyen mbo Dia joom gollorɗe kewɗe kono kadi ko joom façon-ŋaji yewtere kala nde o rewi ɗo sono yewte koko waɗi fayidu haalete ha no fewi ɗum noon joni joni en mbatta so wona tottudemo konngol o salmodira e yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV assalamu aleykum ba Mody Ba aleykum salam wa rahmatullah on calminama on juurama wa Pindi TV guila dow tan ha less mawɗo hen e suka hen debbo hen e gorko hen kadi ñaganade Allah kadi nde affaire o yarata yesso yo Allah naw ɗum ha heeɓa dow ko ɗum ñagoten Allah ba Mody Ba en calmini bandiraɓe foof en calmini no mbiruɗa ni khalifaɓe Sénégal naɓe foof guila e Fouta noon to fuɗɗi ha to haaɗi en calmini jinnaɓe meɗen mo keddorami mo biyeteɗo Habsa Alaji Amadou Dia mi salmini Agnam Wuro Siré naɓe mi salmini Agnam naɓe foof surtout Wuro Siré mo jeeyami o mi salmini kadi aussi Tivaouane Peulh naɓe ɓe ganduɗa hoorema guila hande 5 ans presque ko toon gonmi mawɓe moƴƴuɓe nan toon ɓe ganduɗa hoorema enen goni e walludemi ko heewi comme no jiɗɗen wiide ni tan ene waɗi Pa Diallo min mbiyata ko Pa Oumar Diallo ko no wiyatno kadi aussi no mbiyata ɗum kadi encore colonel walla non ko mbiyata leeɗe ɗe gardiɗo leegal chef de quartier neɗɗo moƴƴo kadi jiɗɗo pulagu so haala Allah ene wonde e goɗɗo no wiyata he calmini Père Oumar Diallo voilà Père Oumar Diallo e Pa Sall les deux Pa Sall ancien gendarme e kadi goɗɗo mo gandanma ko intellectuel vraiment kamɓe fof ko yimɓe moƴƴuɓe kadi yimɓe jaggandeɓe kam jungo kadi yimɓe kadi daranademi somi darima ko jiɗmi wadde foof maɓe garɓe daro e nder hen ene waɗi kadi o fi kamɓe fof ɓe ganduɗon machallah Pa Ba en kamɓe fof ko yimɓe waɗɓe fayida Ibrahima Ba en hay goto o pakadal sincèrement parlé mi salmini kadi aussi joom suudam mo ganduɗa hoorema hande no woɗɗimi seeɗa kono inchallah joni ɓaɗimaɗo banggue ɓerde joom suudam ene wiye mo gonagandi hem Habi Diop ko wona ko ɗum ko haade men woɗɗoyde ko manditare ma woni anniversaire min mbiyama cellal kisal dañal dayal to goɓe happy birthday to you merci hande ko hande kadi aussi oɗo émission no waɗirani kadi hawri kadi koye anniversaire am donc ko yagarade yimɓe kadi aussi nde yimɓe gonata e dow jaam ñagonɗen Sénégal nde wonata e dow jaam kadi kala ko Sénégal dañi hande ko enen tan dañi kala ko dañƴen ko Sénégal dañi kadi kala ko jiɗɗen wadde eɗen jiiɗi waddude e Sénégal naɓe foof en goppani hay goto ba Mody Ba aduna o hande tolnima to ganduɗa hoorema il faut balle mbaɗa haysa ka ala ƴeto wadde sen mbaɗi noon tan sa waɗi mi waɗi goɗɗo waɗi tan ene wawi fewde a jarama merci ɗum noon mataw puɗɗorɗen ko kan équipe nationale yeehi final holno jiruɗa ɗum en mbaɗi félicité Sénégal naaɓe mais holno jiruɗa ɗum an holno gurduɗa ɗum guila fuɗɗi feeru joni sa match fof so waɗi aɗa jogo kulol seeɗa kono soɓe naate terrain tan a weltoto les lions du Sénégal vraiment ɓe nawi hande Sénégal to woɗɗi ɓe beltini hande presque yimɓeɓe so tawi ɓe joguino stress Allah presque itti onene stress sa ƴeewi ko mbiyam ko tan a anda tigui Allah ittini en stress hande oɗo saaha ɓe jeehi hande ko final ɓe paayi eɗen ñaganoɓe Allah nde kuuɓo artata ɗon dañen 2 étoiles 2 étoiles inchallahu rabbi yimɓe moƴƴuɓe noon waɗɓe fayida ko sukaɓe nehiɓe kadi ko sukaɓe kadi yaaduɓe inchallahu rabbi eɗen jogui yakar ne maɓe gaddanen ɗo kuuɓo ko ɓoyata ko so Allah o jaaɓi gueɗel gotel noon no woodi yooɓe gandu Maroc ene jeeya e meɗen Maroc hande ko bandiragal woni ɗon Cheikh Ahmadou Tidiane ko toon leeli
yimɓe men fof no gummawɗo ene jaaha ene mbaɗoya toon jiyare en jiidi e mabɓe déjà final o wonata tan ko final ɗiɗo jiiduɓe baaba ene mbawi jiiduɓe yumma yo feew yo yoot kala gañiɗo yo Allah hokku ɗum kono enen jiɗɗen ko yo ndamo artu ɗo e Sénégal ha enen mbawino wadde encore kadi jubilé comme 2022 eɗen ñaagui Allah kadi aussi oɗo 2021 wonnode ok 2021 donc Sadio Mané yimɓeɓe ñagonomo yo Allah hokkumo judde balɗe par ce que gueɗo ari feere joni en jii ko woni hen ko o waɗi kala ko wawi à chaque fois kande wiya o fuɗɗima mawnude o holla hoore makko donc mo Allah walli holno jiruɗa ñande hen o wi kanko joni way kono darne makko kan o woni tan koye doyso ina tedde yimɓeɓe holno jiruɗa muusi yimɓe par ce que no haalirni e oɗo match gasa tan a jouyan taw final tan mbiya ɗum ene muusi yimɓe ndewno yimɓe ene jiiɗimo ne korsinimo welata tan o waɗa jekki o wi rek carrément kanti konko ko garito eyyi en jaɓanamo ko yiiɗi ko mais eɗen mbawi hen ene wawi ɗo yesso inchallahu rabbi Allah hokkamo force o continue ene waɗi jour ji hewɓe meeɗi juude ha goppi garti comme le Roger Milan Roger Milan yihin ha woppi arti Maradona yeehi ha woppi arti ɗum jahlani hay goto machallah yo Allah waɗanen jaam dal ha ƴetten kuuɓo artuɗo e Sénégal mbaɗen jubilé wa Pindi TV jaaha mbaɗoya jubilé kadi kañumen e koye mumen en mbaɗi félicité équipe Pindi TV nde match Sénégal Égypte mbaɗi hen kadi darde mabɓe mbaɗi no ɓe mbaɗatno tawno maggue wiyata Allah arbarke tawno ko hen dawat ñata en jetti kadi fédération sénégalaise de football en jetti guila e coach o Pape Thiaw hay kamɓe pop en jettiɓe ko wona ko ɗum en mbawa haalde tawen kalani coodgol galleji a soodi galle heɓtama hande kadi laamu kesu ngu ko ari ko yimɓeɓe nane dirtine nokkuji mumen ha hande ɓe coodi tereji keɓtama ɗum hande holno jiruɗen en tant que dillannoɗo hen kadi Bamoury Ba sa waɗi hem oɗon question ne welami no fewi nde wonno hunde saɗa dilla e muɗum ya jogono ɗum feere walla kam sa namdam hen hunde mbawa haalde e ɗum muusi de trop te gasata ene hawni kala garɗo sikke mataw so jooɗima ma change ɗum ɗon mais so ari ɓuuri wadde pire Bamoury Ba welani hande ka suka liggoɗa daña cooda terrain goɗɗo ara hefta ɗum e dow holɗum matam mo coɗɗa o wondi ko hoolaki hoore makko walla tottanima ko laaɓi coodgol ene jogui toujours ko kalmi ko ene jogui to jomum rewata ha wawa andude oɗo terrain ne moƴƴi walla moƴƴani ko ɓuuri tampinde yimɓe ko noon woni ko totta tan neɗɗo wima tan yeeyɗo tereji taƴi gane yeeyi tereji anda tereji kodi jahata anda leydi ndi hol jeeyi ɗum anda haydara mbaɗa hen haalisma c'est parce que ene weeɓi ene tan ya waɗ hen haalisma sa waɗi hen haalisma mbaɗa kono ka dokkirɗo ni par ce que sa oppi tan quelques jours kanko hoore makko kanko yaara o yeytoya kadi terrain o te ɗum vraiment waɗani fayida neɗɗo a yeyta neɗɗo ha para dutɗa kadi ƴetta terrain o jeyta ɗum totta goɗɗo ɗum fewani moƴƴuɓe to gonnoɗo ha joni e ɓen ɗon bonɓe noon e moƴƴuɓe jadata ɗum ko ila yawmidin soɗoɓe noon yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe ɓe ganda ko haalis ko hande jamanu hande no e musini e haalis no wayi mettude ni liggoɗa ha ma totta neɗɗo o yaha sodanma terrain o hefte vraiment laamu ngu ne foti darnade hen darnde mawde tidde sah surtout ɓeɗo arɓe joni sa ƴeewi joni ngorgorol maayo ngol enen mbiyata ko maaro ko maayo ko gueeƴi ngoral maayo ngal sa ƴeewi leydi nanto ndi ganduɗa hoorema tereji yimɓe ciyanoɓe coodi ko ɓooyi guila presque 2012 won hen yimɓe ko hedde 2010 ha ɗo hande eɗen jaare 2026 hande ɓe mbawa wadde feere haaɓe mbiya ɗum ɗo ko onon jeeyi à chaque fois kala garɗo changé kala garɗo changé directeur garɗo fof changé ene muusi welani est ce que ɗum ɗo joni so ɗum tawi ɗum haalama yeeyoɓe kamɓe hol part mboɓe jogui hen aɗa andi yeeyoɓe ne keewi Bamoury yeeyanoɓe neɗɗo soodi perti neɗɗo soodi tan so ɗum ɗo mu jaggama perti mbiyami yeeyoɓe sa tawi waɗi illete taw jeeyɗo mo aɗa yiya ɗum no yaha yeeyoɓe keewma aɗa yiya ɗum no yaha yeeyoɓe ɓe kewɓe goho kadi ala e mabɓe dariɓe ha jogui kene fota hokku ɗumen yo jeeye wonen kadi aussi naati hen ene jogui kayitaji muɗum ene jogui foof mumen mais ene jeeya kono ko jeeyata ko mbaɗen hen attention holɓe jeeyata ɓe e holno leydi ndi ɓe jeeyata ndi est ce que ɓe ƴiimi ɓe daaridi noon est ce que a dañani ɗin probléme oji pas encore haalan min ha laaɓa Allah ne seedi a dañi ɗum min mbiya dañi ɗum non somi dañi tan mbiyama komi dañi ɗum pour l'instant ɗo kadde 2026 par ce que min neɗɗo nanta kam tomi yiiɗa nadde min il faut ko leerami mi sodana jomum so wano min codanta ɗum won mbiɗoma yeeyi ɗum gallem laaɓani de oto wi ɗon koye télé ɓanda koye jaye goto de aɗa andi koye caméra kucciɗɗa min ko kaldumanmi ɗo ko
ala bawɗo wiide ni jaay ji demo ni bawɗo wonde fof yo ar o adda ko leeri o wiye ko Amadou Dia yeeyi kam terrain o heftama gonɗa koye laɓɓinde hoore ma wona laɓɓinde ko aɗa andi sa waɗi ko mbawɗa daña ko poɗɗa dañde ko sa waɗani ko mbawɗa kala ko tawma hen ko an tooñi hoore ma neɗɗo ni waɗi ko moƴƴi ko waɗi fayida tooña haala ko noon mo waɗani o so tawi a rewni to poɗɗa rewde ɗo ganduɓe de hande heɗotoɓe ɗo ɓe codanɗo ɓe fof guilay apix ha e guure goɗɗe ɗe walla ha leyɗele goɗɗe ala mabɓe de gartuɗo yam wi kam carrément heftama ɗo to kalten ɗo hande presque 2026 eɗen gone comment dirais je 16 janvier mi wondantama ɗum ha cikkama taw godirmi tan ko mbaɗa wela mbaɗa haala par ce que koye émission gonɗen banggal jeeygu mbaɗa renti hen mbaɗa ñaagui Allah kadi aussi yo Allah ɓoyatnam ɗum kono noon ganda gaño nana yiilo toujours kene bonnana neɗɗo o mi ñagaki Allah noon jiide haalis min haalis hulɓinanimi kono en uddat gon hel haade wonde haalis hulɓinanimi min jima aɗa waɗa location auto ji ɗum ne holno ardi hey aɗa wona tottede tan aɗa wiya ka an jeeyi comme ça ala ko ganduɗa ma waɗi ɗum ko jeeymi a faami komi jeeya ko ɗum mi memata kaake janane kala ko kollumami mbimami ɗum ɗo oɗo ene waɗa location ko haalisam coodmi pawmi mbaɗa yiilo hen ko dañmi alani kam ha joni ɗum kadi ko aussi tooña ngala ɗon min jeeyi kakam jeeyi otom sa alama sa ari mbiya mi luuma te mi luwata suuka luwami ko mawɗo hande noon Inteska Sénégal nokkuji ɗin seeri location ne seeri onon dal ko haajuji mon tan jahata on jurmaki yimɓe de eyyi ɗum aɗa wawi ndeysan borom ndeysan a memi jaay ɓiɗi nan kuuji jaay ɓe joni sisiɓe borom galleji ɓe vraiment eɓe souvent eɓe nimsita ni koɓe tottirta yimɓe yo luu galleji mabɓe somi haalima ɗum ne muusami min par ce que borom galle so totti kam ko pour yomi dañ hen hunde mais so tawi wonti borom galle tottete ya luwan ɗum neɗɗo ara jooɗo ronko yobde ndewa e lawol ndewa tan mbimami justice ha tampa ha mbiya kof ha borom galle wiya ko an tigui aɗa jeeya hen ka complice walla an a wawa walla ɗumina wiyeni itte juuɗe ma totta goɗɗo sa totta goɗɗo hen yoɓani billahi wallahi ne wawi joɗade 2-3 mois foti laabi dañɗa ɗum an plusieurs fois holno mbattinɗa ɓuuri hewde hande e ɗum non ko lawol ndewata Bamodi Ba a wawa diwde lawol a wawa sorde lawol a rewat lawol ngol borom galle ɓe so ɓe mbaɗi comprendre kene an ko mbatta ko ene rewi lawol won hen ne mbaɗa comprendre ndewa e lawol ndewal haala hokkuma ko nde saha foof mbaɗa machallah mbaɗa daña dossier jaam ne jalta mbaɗa daña gonga jomumen ene kalde won hen ɓe gandanma tiɗɗo hokkoye jomumen jaltine wona sago jomum yo yaltini par ce que min so lewru ne maya ene yaa ha yettoyo le 15 ha le 16 ha le 20 taw neɗɗo yoɓani mais mi waɗa ɗum comprendre mais borom galle wara waɗa ɗum comprendre wiyata tan ko le 5 foti yoɓede halis mum walla le 10 mais min mbaɗa yaada e client wadde masala par ce que mbaɗa andi jamono welani aduna welani mi ƴeewa ɗum ko degré dow hooram Bamodi Ba ko woni ɗo ko foti haalede mi fatti sa haali ɓe mbima tekka oto donɗa avion ko ɗum tan woni ɗo borom galleji ɓe eɓe tampi trop minen emin tampi mais won sahaji borom galleji ɓe jaaha ɓe cikka mataw minen komin complice min de min hooram gandum vraiment min kala to mo jogoydimi galle muɗum so waɗi so lawol rewama mi rewaɗe lawol hami heeɓa ko cinmi heɓa banggue keddiɗo kadi beela galleji en kaali onon somin kaali moon min kaalata saha totteteɓe galleji ɗi tawa galle ne heeli tawa galle no waɗi manquaji kewɗi dal ɗe pewani ɗum ne holno gordirton ɗum ne kadi aussi ko défaut mais min la plupart ga wasde yobde nde ɗo ko wasde fewnude ɗo ko wasde fewnude wonde nokku wasde yobde a yimi wasde yobde waso fewnude wasde yobde mi haalnima ɗum kono neɗɗo kadi aussi sa are galle ko jiɗɗa location fof sa wiyama ɓe mbima ko visite d' abord sa waɗi visite a daari a wi mbaɗa yiiɗi so hi ha quelque temps are a wi non galle makko moƴƴano waɗani ɗum hol baɗɗum ko an waɗi walla ko borom galle waɗi fat ha borom galle fewna galle muɗum won hen mbiyata ko paade mi fewna won hen mbiya non aɗa wawi emin mbawi hodde pour pewna wona lawol neɗɗo saɗa ƴettu ko ganduɗa ma koko paari walla ene waɗa daɗde caution non si so waɗani caution ayi neɗɗo jooɗo yaade 6 mois jana so waɗani caution holne waɗata quand même ɓe borom galleji ɓe koccani haalisaji mabɓe mon frère ko hakkude gonɗo Gabon e gonɗo Congo gonɗo Cameroun gonɗo États-Unis gonɗo France gonɗo Belgique Pays-Bas tout dans le monde entier jomum ene jahani liggo ha maaya cooda teerol men maaha dutto kadi hay ko jiɗɗi dañde hay ko jiɗɗi dañde e maydu men mbawa dañde aɗa andi kam ɗo no leydi way serde a yii no ciment way serde no jamɗe mbay serde no fof a wawa memde kala kene yahay bâtiment hande no seeri
hande so Allah wallani a wata wiyeede ɗum ɗo ko an jeeyi walla oɗo étage ko an jeeyi heddiɓe noon ɓe Allah hokkino mbaɗa 4 5 6 yo Allah hokkuɓe koɓe mbaɗiri kono noon mo ala o yo wat comprendre ɓa tan o mona e nder location yo watte haqqille makko so lewru ma foti yobde ka janane par ce que borom galleji ɓe pijani ɓe koccani haaliss mabɓe ɗe toɓe gonto ɓe tampu ɓe liggo mais minen aussi emin tampi hen mais yo Allah wallu haɓe kamɓe mbawa wadde comprendre ndax minen emin tampi mabɓe walla min tampani mabɓe aɗa jogui mouvement pellital Sénégal oui holde sosa holko addi inde nde on won mo mbimami ko ɓooyani ko ɗum sosa ɗo ko 16 décembre 2026 non 2025 décembre aranto décembre 2025 16 décembre 2025 ɗon to Tivaouane Peulh ɗo mbaɗa jogui noon dillide wonko dillide aha mawɓe nan ɗon nde wonno aɗa mbi suka sa yiiɗi fewde ɗofto mawɓe walla jaada e mumen walla aɗa joddo men aɗa heeɓa haqqillaji mumen min ko ɓe goni jaadiɓam ɓe goni sehilaɓam so tawi ko kalami ɗo ko heɓe ɗe gandi to Tivaouane Peulh to a yiyata kam mbaɗa jogui fréquentage goɗɗo so wona to pawuji ɗi mbimam ɗi pa mona tooñ woni mo mbimami pa Diallo yimɓe fof ko noon ene gandimo toon pa ñanka tan ko neɗɗo baɗɗo fayre ko neɗɗo manam udditiɗo yimɓe fof gari noon kadi ha ñanka tan kanko ala ko wiyete kanko wi ko yo yimɓe fof mbiyamo fof o wiyete ko Oumar Diallo o jeeya koto dowro meɗen ala on no foti wiyede ñanka tan on no foti yantude ñanka tan en koto banggal toro to woni mais Allah waɗi ko o jooɗi ko ɗon o dañi galle ɗon o wonde ɓesgu makko e yimɓe woɗɓe nan ɗon mawɓe kadi aussi ene taarimo ɗon ene ngara ɗon emin joddo emin jewta emin kalamiɓe haalaka noon mbimɓe min de min mbaɗi yiɗi wadde gueɗel gotel enen foof noon kala bawɗo walla goɗɗo on après aɗa andi mawɗo kam sa haalde muɗum ɗum ɗon a teyanka cuuga aɗa andi kam kanti mawɗo kam wari wi tan ko min kam mbaɗa holno miijo ardema miijo ardema ko galle par ce que souvent somin hooti mi yaltata jammo ko télévision walla mi yeeɓa football walla ko way noon walla documentaire à part ɗum ɗon ko miijoji holko potmi wadde min holko potmi waɗande Sénégal walla holko potmi waɗande Fouta oto mo jeeyami o walla holko potmi waɗande Agnam walla holko potmi waɗande Wuro Siré mo jeeyami o Agnam Wuro Siré min ko ɗum woni fandare am Allah jogui gurdam so junni fof ne heeƴa hen mais nak fof ummoto ko ideji a jooɗoto miijoɗa mbaɗa jogui mawɓe ceerno Abdoul Hamid nan ɗo to am Maris ɗo ko imam ko jangguinowo aussi ko kawam miñum nenam so mbaɗa waɗa hunde mi namdoto ɗum o wiyami a haala moƴƴi heewani ko mbimam mbaɗa waɗa o wiyami ala par ce que tawat ko peut être ko ene waɗi positif ɗum ɗo kadi aussi so haalama o wiyata hen haydara mbaɗa sikki mbaɗa jogui mawɓe noon ardiɓe mi won ɓe mbimami ɓe nan toon ko ɓen joddotomi ɓen kaldan ɓe mbaɗami tout ça te ɓe mbi inchallah rabbi so ɗum darnama kamɓe mbaɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe ça veut dire ko mbaɓe daro hen tigui holko ummin ɗum ko ballal sukaɓeɓe sen ƴeewi enen fof ken sukaɓe ko worɓe walla rewɓe e worɓe foof hay goto oppaka hen hay mawɓe ne hen hay debbo desaɗo ene sukaɓe tan eyyi ene jogui galle muɗum famille muɗum yiiɗi wallude ene yiiɗi wallude ɓesgu muɗum sa ari emin mbawi tottudemo comme no wiyete marchandise jaaha jeeyiya marchandise mawɓe noon mbimami ko foof saɗa yiiɗi wallude a wiyata ko sukata jiɗɗa wallude hol façon ngaji ene heewi commerce golle ngalade non golle ngala commerce non yimɓe jalta ɗum so nami gonɗa non jawin walla sukaɓe non hayso noddama ne mbatte tan koko wawa ko aɗa andi a haali ma wad dañɓe sens so gari ɓen tottete jaa mais haade ma e tottede aussi il faut que min ganda hol filiation ma e holno gonirɗa e hol jinnaɓe ma e tout ça min mbawa tuddema janggo e jaam taw an kam sa yeehi aɗa jogui fulla e fayida no ballirɗa ni gartira goɗɗo hono ma walle sa walli ɗo goɗɗo yeehi lawol muɗum majji a walli goɗɗo yeehi majji ko holno mbatta so ɓoosi holno mbatta jiɗɗo hen wadde jeeyede e wadde hen adere holno waɗata ba modi ba caggal hande an hoore maɗa foti arde jeeyaɗa hen goɗɗo e goɗɗo foti arde jeeya hen par ce que mbiɗen ko ballal en mbiyani ko jatan jeeyi ko idée am kono wona ko jeeymi ko ganduɗa hoore ma ko mbaɗa daro tan mbaɗa wiya ko min jeeyi mo woppata saɗa jogui ko poɗɗa tottirde comme matériel walla foof a arat kalna min sa haalni min mawɓe jooɗo ƴeewa no foti mbaɗ ɗum hayma tottoɓe fotɓe wawde yaade jeeya ɗum jeeyanma so mbaɗi gartan ma an ko poɗɗa jeeyde ko kañumen jeeyiɗo kañumne ko aussi ko yeeyi ko kañum jeeyi a tottat neɗɗo yeeyo an kay ko ɗum woni ballal ɗon so tawi suka nana jooɗi ala ko waɗata aɗa yi sukaɓe wonɓe ɗo e autoroute ɓe est ce que jooɗiɓe ne ballata yummumen walla ballata jinnaɓe men ɓe donkani ummade mbaɗa ɗum ɓen ko ɓen ko mbaɗata ɗo ko wala ɓe jeeyata ɗo ko caaf guerte ɓe jeeya petit collagene ɓe jeeya tandar men et pourtant ɓen ballata hande yummiraɓe men e babiraɓe men to village uji to ko ɓen goni fotɓe wallede
ɓen sa dañi hono goto mum ɗiɗo tato a noddi ɗumen a totti ɗumen juñen matériel joni jaa ha birto to jinno ko sukaɓe jiɗi liggade ɓe ballaka hana dari wallude mais ɓernde nde ko ɗum wona pour mbaɗa darde nde kay ɗum koko dara heddoto noon ko ballal holno ardata holno waɗate goto fof kadi aussi hol idée mo jogui hen aɗa jogui kala ko woni matériel aɗa yeeya sibi Allah haalat min sa haalni min a waɗi min contact min ƴeewa sukaɓe fotɓe darade jaaha jeeyanonoma ɗum ha yeeya so paari gartanma ko poɗɗa jeeyde koko heddi ko kañumen ko hankadi horsugo men kañumen ndaara ndewra hen Allah hol walla diɓe ma beele ko fawru haalis joguiɗa jaaɓe ndeni walla jakɓe ndeni walla jalluɓe ndeni haalan min ko banque joguiɗa walla tan ka gasowo kalis aɗa yaltina ɗum holtoon doole ɗen joguiɗa ha ɗum ɗo wawi won hande adamnaɓe so jeeɓi kam walla fuurankoɓe so jeeɓi kam soɓe jeehi soɓe gandi to nenan woni ɓe gandat carrément wona joguiɗo haalis soɓe jeehi wuuro men maɓe gandu carrément wona jogade ko pellital mbimami ko jurfuɓe nder ko fit yidde wallude ala o cuusal tan e yidde wallude e yidde wallodurde par ce que kala ko miijiɗa wonko jeyɗa hen wonko jiɗɗa hen aussi kala ko miijiɗa aɗa foti wadde ɗum wonko jeyɗa hen wonko jiɗɗa hen en ballodirat mbaɗa nana ɓe kaala jaafoɗa wona publicité grand men Youssou Ndour ɓe mbi somo walla neɗɗo o arat o nodda ɗum o wiya ar mi waɗanma ɗum ɗo e ɗum ɗo après ça yaltini jaltinta koye studio am yeeye woda ko heeɗi hen kankone anan jara hen ndewa hen ha jalta et pourtant hewɓe jaltiɗon ha heewi ha wi tep et pourquoi pas hono Youssou Ndour en hande ujunere walla ujunere sappo walla ko ɓuuri ɗum e woɗɓe temps d'autres jaafoɗa ko mi yiɗano hay innude ine nde quoi mais ko noon tan mbawmi widude so tawi waɗanoma noon est ce que nafoore arata arat fodɓe yaade ndema ɓe yo jaa he ndema ko ɗum mbawi fodɓe yeeyde ɓe yo jeey joguiɓe métier yo balle no métier mumen yaari somin paami gollal ma ngal ko keɓɗa hen ɗum balletaga sukaɓe mais ko ɗum woni lawol sa dañi sa ko hay wara sa dañi ni ɓe mbiyatma ko so wonko moftuɗa aɗa yiiɗi wallude yimɓe a wallodurɗe mabɓe ƴeewa sukaɓe kadi cuɓoɗaɓe poɗɗa wallude jaaɓe waɗi inscrit non sa totti demɓe camɓe a maayi eyyi ɗum kay hottamin hoorema sa totti ɓe tan a tooñi hoorema aɗa wawi jooɗade juñe ɓe mbiyi hoto kaari wonona kanko wiyanno ni omo joore télé omo haala waɗa ɗum ɗo mais wona ɗum ɗon jooɗade télé ne haala ko ɓernde ko yidde wadde yidde wallodurede e yidde dañde walloɓe balla sukaɓe so ɓe ballama ɓe jahat par ce que sa jooɗima wontama jooɗiɗa a wallaka sa mawni jiɗata tan ko wallude par ce que aɗa sohluno wallede te a wallanoko beele mouvement wona politique jamais dawrugol aɗa andi mbima hande min kam min aɗon ko kalma mbimami min mi salata ko politique mi salta ko aussi politicien ala walla min kono hoto daro hoto sikka ma to mbaɗa itta mouvement o mbaɗa waɗa e muɗum ɓe mbi politicien mbanma financé aɗa haala kaɗo jamais hol politicien poɗɗo wadde financé holto woni mo ganduɗa hono ma waɗani politique wayri donc 2012 var nanara de 2012 ha 2013 2014 parmi hen kala jiiɗo to jooɗimi to mbaɗa haala politique yo haala ala mofan ɓe volisaji haalis 2014 mbimami jani wiyatno ananande 2014 ala mofan ɓe volisaji haalis e wallahi lazim ala 2014 2012 de ha 2014 parmi hen mbimi ko ɗon woni gonko wadde concentré e liggey muɗum ɓuuri wadde importance liggono hoorema daña oto fade goɗɗo so wasi mbasa so dañi no waɗa wawi dañde kono so kaldo wi meleb anda ko leydi paaɗa ala sens yahan hoorema sa yani ko an yanani hoorema sa dañi ko an dañani hoorema ko ɗum tan jiiɗa fuutankagal hande cohluɗen tan ko yo Fouta yaaru yeeso mais yo Sénégal yaaru yeeso ala Touba ala Ndiassane ala Kaolack ala partout min kala mo ganduɓe carrément sen joddima en kaldi en dakkodiri waɗama papier aɗa wawi liggade mamin totta ko poɗɗa wallodurede pour liggoɗa sa yeehi gartira a hokkat kadi aussi beele mouvement pellital Sénégal beele no heftina ala ko kesum ko ɓinguel keccel suwata hay innede ma to sa ƴeewi beele hande so Diomaye walla Sonko noddima ne jiiɗi liggidade ma hono mbatta a dogata walla a diwat pourquoi ɓe dogue par ce que ko dogat notoyɗaɓe walla a diwat notoyɗaɓe mais enen Sénégal naɓe payɓe toɓe gonɗo ɓe gon koye ligganade Sénégal wona kamɓe wona Sénégal laaɓe liggontoɓe ko kamɓe ɓe pawa ɗon ko yooɓe liggono Sénégal sa renaka waɗat politique de dia non politique aɗana kalmam ko politique a wawa wadde hande hunde e nder Sénégal walla e nder aduna o taw politique natani hen mais mbiyeɗa ko an mbaɗowo yaate aɗa wawi wadde attention
tigi bisimilla kono politique a wawi ittude ɗum e kala ko mbawɗa wadde hannde oɗo saaha yiyana e sernaɓe nan mbaɗa gére uji politique aji nana tan mbiya min mbaɗa ballodirol te kamɓe jogui dolde soɓe mbima eɓe keftinima ɓe jiiɗi wallodurde ma ɓe ballodire ma soɓe kefti ballanima an kam wat ko mbatta ko min nde mbaɗe nde kalami ɗo nde mi nannani hay goto mi innani hay goto te hay goto kadi muɗum natani hen ko juste yo waɗe bandiraɓe men balle sukaɓe men ne cohli wallede balle sukaɓe men ene cohli wallede en jiiɗi wallede c'est simple sen darima hen eɗen mbawi nadde partout ala foti rukkan kala toon mbawɗen nadde pour mbawen wallude sukaɓe liggo mbaɗen ko heddi ko noon ɗum ko Allah jogui mouvement pellital Sénégal sosama 16 décembre 2025 kono beela to banggue kayitaji mum nane démarche o walla hono ɗum ay koye démarche he min goni aɗa andi hunde aɗa jogui indema a yahat taw d' abord ha ƴeewa est ce que ene yaaha walla yahata inde nde minen kam min joɓi jooɗi ko ɗum min jogui komi inde ɓaata noon a yahani to foti fenede to ha mbiyeɗa inde nde ene waɗi existé ɗum a wawa hen haalde haydara kono sinno ko sagoji amen kam ko ndeɗo inde yahata par ce que min nanani nde hay nokku taw pour l' instant kadi ene feewi ina feewi kono elle enen joni joni wittoji men e sen paljani jaalal mouvement o wiyete ko pellital Sénégal somi faljani noon mi anda noon kono mbiɗa ko kadi a jaabima ɗum par ce que a haali ɗo joni to banggue oɗon e banggue dossier ji tan ɓe cuwamon jaabade firti soɓe jaabimon tan inde nde oɗon mbawi ɗum waylude pour l' instant inde nde no wawi waylade saabu kono mbiɗa ni kadi ko noon par ce que ko woni on nanni dossier ji moon on cuwa tawa jaabede son jaabama firti ko foof no wawi hen wonde mouvement jaalal wiyete ko MPS somi faljani mouvement pellital Sénégal kono noon foof ene waɗi noon en gardi hen ha eɗen keddora hojumaji nayyi walla ko way noon beela so aɗa jogui erago ngo erotoɗa jiɗɗo jeeyede e nder mouvement o surtout wonɓe caggal leydi ɓe ko gonga a diwata to gonɗa ɗo par ce que won wonɓe ɗo ɓe gandanoɓe Allah luɓiri emin ɗamini yaade to mabɓe min jewtude e mabɓe min kalnaɓe holko tagui ɗum ummi kadi ɗum ala frontiére koy ala o ko Jolof ala o ko Séréer ala o ko Njaago ala o ko Joola ko pour tout le monde Sénégal ardi d' abord ndewɗen hen ɗo tawɗen Sénégal te ɗo goppaten ɗum ɗum garɗo foof waɗata tan ko mission muɗum ha to Allah hani foof haɗa ɗum jiɗɗen ko fewnude jiɗɗen ko wallodurde en mbiyani yo waɗa Mumbai wu e non foof ko less tempo less min jiiɗi waɗirde ɗum min pewnon mbat tourné mawɗo dal non ɗum arani taw neɗɗo kam kala kone aroya yaate doole ne joga seeɗa mbawa waɗede neɗɗo hoto wi tan somi fini ko mbaɗo ɗum ɗo min goni min puɗɗoto wadde ko min jogui ko min jaara hen so hokki min to min poti yaatto min jaaha so heeɓi min pota yiide président de la république min jahat min jiya Bassirou Diomaye Faye hoore muɗum ko président de tous les Sénégalais ala o so tawi o tini ɗum ne aussi walla woɗɓe tini ɗum joguiɓe opportunité wiide ɓeɗo de jiiɗi ko wallodorede pour matana mballa walla goɗɗum ɗum ala probléme mais mbimami ko kalman ko politique so naati hen tam ene foti nadde hen mais min nannani kam hay goto kadi min mbiyani kadi aussi neɗɗo emin jaggana oɗo tan ko oɗo min payi ala on politique moƴƴani enen joni ko politique ji ɗi foof policier ji foof ndendi oɗo mouvement goto foof ne wawi wadde hen junggo muɗum goto foof ne wawi dañde hen yakar muɗum e miijo muɗum e haqqille muɗum e kadi e haala muɗum minen min cohlani tan yo jomum addo haalis walla ko balle ne keewi bamodima to mbawɗa to tooɓo iwde foof yo juste dam dañe e Sénégal ko ɗum cohluɗen en cohlani goɗɗum tout court eɗen ñaago noon dendagal khalifaɓe diine ɓe ɗum ɗo wona ñaagude e mabɓe yoɓe ñaagama momin gari min dicci e yeeso mum e momin garani foof yo andu kam malam tintinama ɗum eɓe ñaagui ɗum e duwaw eyyi ɗum kam ko ɗum woni enen fandare meɗen hannde e oɗo temps e oɗo kadi aussi mouvement mo paalen mo ganduɗa hono suwa taw wonde mouvement cikketeɗo o ahan koy toujours koko kalɗen ko jiɗɗen ko waɗirde ɗum e haqqillaji koye mawɓe yimɓe gondi needi e wallodurde inchallah rabbi Sénégal yaara yeeso eyyi konngol mbayni e kala ko jinneɗa haalde jejjitɗa tawa aɗa yiɗi ɗum haalde bisimilla hande oɗo saaha so wona eɗen ñaago Allah tan Sénégal nde Allah hokkata ɗum deyre d' abord surtout
ndax kala ko deere yaadani gure ɗe moƴƴani on jii ko kewi kirele koɗɗe ɗe Soudan nan ɗon ha joni ala ko fewi hen taw Mali ronki dañde hoore mum à 100%. Burkina Faso la même chose. Niger la même chose. Donc hol gure goɗɗe tant d'autres. Sénégal noon Allah no hokki en à chaque moment eɗen joguino so hunde ummima tan eɗen joguiɓe kersa ten eɗen joguiɓe kula ten eɗen kula jinnaɓe meɗen par ce que ɓen jibinen d' abord mais eɗen jogui kadi aussi needi e sernaɓe meɗen surtout e khalifaɓe meɗen mbawɗe hen wonde foof noon Mourito Khadir Tidiane Layen Niassène e ko wawi wonde foof kamɓe foof eɓe ñaaga duwaw nde Sénégal wonata e jaam eɗen paye le 19 o ko appel Mame Limamou Laye ko ñagoten Allah kala ko duwa toon yo Allah jabani e comci mabɓe daneji ɗi ɓe ɓornoto a yii ɓe mbi toon ko ni égalité ala ministre ala député fof ko daneji donc ɓen jiiɗi ko jaam ɓornotoɗo danowol sohli ko jaam jomum wi ko yama saral jinni wa linsi illere yabo rasulillahi ileykum voilà imagine hande ɗo to gonɗo ɗo hande le 16 koye anniversaire am hawri ene hawri kadi aussi e to wiyete maggal Sine Fallou Kazu Rajab a yii donc Sénégal te sa yeehi toon moƴƴi kewɗe te sa yeehi a yeehi tawa toon fof nan toon ala Tidiane ala Khadir ala Layen tout Sénégal ko ɗum walli en Sénégal en mbiyata politique o so wayi ni wallahi ko yimɓeɓe kokki ɗum ɗeɗo doole yo Allah waɗan ɓe jaam kamɓe jooɗiɓe ɓe yo Allah waɗan ɓe jaam yiyaɓe ɓe yo Allah hokku ɗumen so tawi ne mbawi artoyde gartoya kadi keeɓa gona kadi e dow jaam mais politique ɓe jahat tan ɓe goppa woto Abdoulaye Wade woni ko mawɗo meɗen président de la République mo ala hay nokku pour guila nden feere joni ndewɗen hen alaji Macky Sall Allah addi ko président Bassirou Diomaye Faye goɗɗo koko ariyata somo neɗɗo o sene wela sene metta un jour viendra Sénégal dañat président ji après liggade nde ɓuuri wadde Sénégal Sénégal yo ligge usten haalaji kewɗi ɗi mbawen liggade so haala ka ustama radio ji ɗi gonti e liggeyaji téléji ɗi jaafoɗon vraiment ma Sénégal yaaru yeeso chaque jour ça finit ko politique sur politique liggey kam liggotoɓe noon nan liggo yimɓe nan liggotoɓe nana liggo waɗoɓe politique nan waɗa politique mais ñagoɗen Allah dal yo Allah naw Sénégal yeeso kadi oɗo kadi final mo paaɗen dimanche inchallahu rabbi Sénégal adda ɗum ɗo enen foof beltoɗen hen voilà eɗen e maggal Sine Fallou yo Allahu tawnu en maggue bawɗe ni kadi yahoɓe yoɓe jaah ɓe jaara sees ɓe jotto e jaam kadi Allah tan noon en jettat kadi Dia eɗen gandi oɗo wutti joɗɗo hande ko kanko addani en ɗum Dia oɗo addani en oɗo wutti joɗɗo oɗo jallabi joɗɗo ma en ɓorno ɗum e nder yewtere men saabu o wi ko yen ɓorno wutti o e nder yewtere men jonnoɗen ha no hannirta ni en jetti noon Kalidou Alhaji Amadou Hammirou jettuɗen omo ganduɗa ko Oumar Alhaji Ousmane Dombo Mouhamed Thioub Baye Star Planétaire e woɓɓe waaɓe noon konngol mbaynigo noon joni jaɓanten ko Cheikh Oumar Ba walla mbiyen Cheikh Oumar Amadou Ba jangguinowo duɗal Al-Qur'anil Karim o wi sika a are wuuro aɗa haala aɗa yeccito a waɗano ɗon jaam sika a are wuuro aɗa haala aɗa yeccito o wi a waɗani ɗon jaam o wi majjuɗo nde wuuri nde ko maayiɗo kanko Cheikh Oumar o wi majjuɗo nde wuuri nde ko maayiɗo o wi ganda nde maayi nde ko guurɗo majjuɗo nde wuuri nde ko maayiɗo ganda nde maayi nde ko guurɗo o wi kadi halfinde hoore mum neɗɗo ɓuri halfinde hoore mum mbeelu mum o wi halfinde hoore mum neɗɗo ɓuri halfinde hoore mum mbeelu mum sika aɗa haaɓe o wi mbeelu ma jingata wadde halfinde hoore ma neɗɗo ɓuri halfinde hoore ma mbeelu ma sika aɗa haaɓe jingata wini ko Cheikh Oumar Ahmadou tongode 226 ko Amadou Dia tigui en dewiɗo en deftiɗo lawol tataɓol kadi yewtere nde on jii saaha foof mi sokombo saabu ko yidde feññinde mbawko makko yidde feññinde ko wone dow mum saaha neɗɗo so mema ko yaltata kono foof kala ko woni hen ko oñi min ñaaguima on yaafuye no fewi wonno anni men ko yo feew tongode 226 ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama merci beaucoup merci